Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe yeɓoɓe chaine men Pular Arab, on calminama, on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere. aɗa wiye si tawi a suwa wadde abonné ne mbaɗata abonné chaine he gam bendanɗe amen mbawa yettade ma ɗon e ɗon. ko noon si tawi ka jiɗɗo janggude defte walla arab, aɗa wawi jokkodirde on ɗon numéro WhatsApp peñawɗon. hande garten ko e jokkol windande meɗen lahdari. faslun faraidu salati. e oɗo faslu jangaten hen ko farillaji juulu. wi adi hen ko niyyatu salati l muayyanati. farillaji juulu adi hen ko anniya o, anniyanade juulu ngu goɗɗa e julde ngu. si tawi ko futuro gannitoɗa, so tawi ko geeƴe gannitoɗa, ɗum woni a salati al muayyanati. wa takbiratul ihrami, e habbirandu harminirdu ndu. woni sa wurni ha pari ɗon ndun habbirandu kabbirtaɗo aɗa ɓamta juuɗe, habbirandu ndu wiide Allahu akbar gadiɗo on ko farilla. wal qiyamu laha, e darnade habbirandu ndu kadi ko ɗum farilla. nde mbiyata Allahu akbar nde yaato ka dariɗo wadde darnade ɗum ɗon habbirandu ko ɗum farilla. wal fatihatu, e jangude fatiha nde ha joofo kañumne ko ɗum farilla. wal qiyamu laha, e darnade jangude fatiha nde kadi ko ɗum farilla. woni si tawi aɗa janga fatiha o yaado ka a dariɗo. war ruku'u, e jaggude koppi rukƴoyde kañumne ko ɗum farilla. war raf'u minhu, e ɓamtade jaggugol koppi kañumne ko ɗum farilla. wona jaggude koppi tan paya less, ala sa jaggi koppi ha pari a ɓamtoto, a ummoto dartoɗa ha keɓinoɗa nde puɗɗa sujjoyde. wa sujudu alal jabhati, e sujjirde tiinde kañumne ko ɗum farilla. sujjirde tiinde. war raf'u minhu, ɓamtade sujude nde jottade nde ko ɗum farilla. wal i'tidalu, e fodde kala fof ko aɗa waɗa fotodira hen ha ande wonde ɗum ko oɗo ruknu mbatta ɗum ne ko ɗum farilla. wa tumaninata, e keɓɓindago mbasa waɗirde ɗum keñe kala fof ko aɗa waɗa ƴetta tama darɗa ha pata puɗɗa ɓendude étape goɗɗo. wa tartibu bayna faraidiha, e rewnirde farillaji ɗi kadi ko farilla. habbirandu anniyo aɗa habbirandu aɗa jangude fatiha nde aɗa jaggude koppi nde ha reggodira noon ɗum ko ɗum farilla. wassalamu, e silminde kadi ko ɗum farilla. sa yeehi ha a haljiti julde calmina mbiya assalamu aleykum, ɗum ko ɗum farilla. wa julusuhu alladi yuqarinuhu, e jonde wondude e salminandu. saɗa salmina jooɗoto nden ɗon jonde ko ɗum farilla. wa shartu niyati, sharti anniya noon ko muqaranatuha li takbiratil ihrami, ko singodirde ɗum e habbirandu harminirdu ndu. on ɗon no kabbirtande ko ɗon piɓorta anniya. wa sunanuha, sunnaji juulu al iqamatu, ko wurnude ko ɗum sunna. wa suratu allati ba'da al fatihati, simore jangetede caggal fatiha nde, caggal nde jofnuɗa fatiha ha parɗa, simore nde jangata caggal fatiha ko ɗum sunna. wal qiyamu laha, e daranade simore nde kadi ko ɗum sunna. wa sirru fima yusarru fihi, e suude kalɗo ina suuɗe, foti suuɗede foof cuuɗa, ko wayno tisibar cuuɗa ɗon ko ɗum sunna. wal darɗiɗe cakkitiɗe e geeƴe, wal darde wotere sakkitine futuro cuuɗa ɗon ɗum ko ɗum sunna.
woni sirru fi ma yusarru fihi wal jahru fi ma yujharu fihi feññinde ɗo ene feññine ko ene juulu salatu ko foti feññinede peññina juulu tisubar darɗiɗi gadiɗe ko foti feññinede peññina ɗum ne kadi ko ɗum sunna wa sami allahu liman hamidahu e wiide ni kadi ko ɗum sunna wal jahru fi ma yujharu fihi ko ɗum sunna wa sirru fi ma yusarru fihi ko ɗum sunna wa sami allahu liman hamidahu e wiide ni ne kadi ko ɗum sunna woni Allah ne ni jettuɗo ɗum wa kullu takbiratin kala habbirandu wondu e nder juulungu allahu akbar mo nanata e nder juulungu ɗin fof kodi sunnaji sunna ton illa al ula so wona habbirandu adinundu woni habbirandu harminirdu aɗa si neɗɗo aɗa jagga koppi mbiyata ko allahu akbar saɗa sujjiya mbiyata ko allahu akbar saɗa umme sujud mbiya allahu akbar saɗa umma saɗa darto mbiyata ko allahu akbar o wi ɗin ɗon allahu akbar uji fof kodi sunna ha yedde gadiɗo woni habbiran harminirdu ndu on to woni heferel wa tashahhudani e tayyaji ɗiɗɗi kadi koɗi sunnaji tayye mo joɗoɗa se dartati walla darɗe nayyi gummaɗa ɓamtoɗa o e goɗɗo mo ciminirta o ɗin tayyaji koɗi sunnaji wal julusu lahuma joɗana ɗin ɗon tayyade kadi koɗi sunnaji wa taqdimul fatihati ala surati ardinde fatiha simoɗo kañumne ko ɗum sunna neɗɗo eɗo juula a jangi fatiha pawɗa simore ko ɗum sunna ɗum firti ko so tawi a juumi a jangi simore a fawi hen fatiha ene sella wa taslimatu athaniyati e salminadu ɗimmirdu on sa wi assalamu aleykum wa rahmatullah sa ɓeydi hen assalamu aleykum goɗɗo on ɗon ko sunna ɗimmijo ko sunna wa thalisata tati ɓijo kadi ko sunna aɗa wiya salminal tati assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum aywa mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah ɗin ɗon ɗiɗi ɓeydiɗe dow goto ko ɗi sunnaji aywa thalisatu lil ma'mum tata ɓijo wonande ɓawo wal jahru bit taslimati feññinde salminandu saɗa salmina mbiya allah assalamu aleykum alwajibat waɗɗindu ɗum ko ɗum sunna woni adindu wassalatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam kadi ko ɗum sunna e nder tayya o aywa wassalatu e julde ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wassujudu e sujjirde alal anfi e hinere sa sujji mbaɗa feera hinerne mami leydi wal kaffa e nebbe juɗɗe mami leydi o rukbatene koppe ɗiɗɗi mami leydi wa atraf al qadamain e ceɓɓetaji pelle koyɗe mami leydi ɗum ne ko ɗum sunna wa sutratu e surare li gayri al ma'mum to wona ɓaw woni saɗa juula woto ƴettuɗa mbaɗa yeeso ma foti ko hayre walla ko hunde tekkude mbaɗa yeeso ma gam neɗɗo wasa rewde yeeso ma ɗum ko ɗum sunna ɗum noon wodani ko ɓawo saɗa wodani ko ɓawo so tawi li gayri ma'mum manam to wona ɓawo aywa ko imam foti wadde si imam waɗi tan jaran ɓawo ko ene waɗa walla si ka goto mbaɗana hoorema ko si imam waɗi jarani he wonɓe caggal makko ɓe fof ko eɗen mbaɗa sa waɗi yeeso ma a fawi ɗon hunde ko ganduɗa ko foti no tuufere walla ko foti no leggal a fawi ɗum ɗon gam yeeso neɗɗo wasa rewde yeeso ma ma'mum jaranko ene waɗa ɗum ma'mum o woni ɓawo awi surar noon wa aqalluha ko ɓuri hen famɗude ko ghilazu rumhin ko fodde ina wona tekkide gawal so sewi ha sewi je fonno gawal ni wa tulu dira so raɓɓiɗe ha raɓɓiɗe je fonno dirani joni ɗum no dira jungo tahirin taw kadi ko hunde lamde sabitin tabitode taw wona hunde ganduɗa ko yahore haaju mum gayru mushawwisin taw kadi wona ko ina sohlira wa fadailuha ɓuure juulu raf'ul yadayni ko ɓamtude juuɗe andal ihrami sanga habbirandu harminirdu ndu saɗa habbira juuɗe ma ɗe ɓamtataɗe sanga habbirandu ɗum ko ɗum ɓural hatta tuqabila al uznayni ɓamtaɗe haɗe potodire noppi ɗiɗi ko ɗum ɓural wa qawlul ma'mumi e konngol ɓawɗo wiyata wal fazzi e goto telɗuɗo ɗo wiyata
rabbana walakal hamdu woni si imam wi sami allahu liman hamidahu an rabbana walakal hamdu o men mbiyata ko ɓural walla si goto juulo sa wi sami allahu liman hamida mbiya kadi rabbana walakal hamdu ɗum ko ɗum ɓural watta aminu ba'da al fatihati e wiide amin caggal fatiha janga fatiha par mbiya amin ɗum ne kadi ko ɗum ɓural lil fasdi wonande telɗuɗo wal ma'mum e ɓawo ɓawo wala yaquluha wiyata amin al imam o oɗo kalima imam wiyata ɗum illa fi qira'ati sirri so wona taw ko en juulu cuuɗgol juulu ganduɗa koko suuɗate walla qira'a mo ganduɗa koko suuɗate a jangi fatiha pari an goto nani fatiha ma mbiyana hoorema amin wa tasbihu e subhinde fi ruku' ɗo wonde ruku wa du'a e du'a fi sujud sa jaggi koppi cuɓhinalɗi cuɓhintaɗi ko ɗum ɓural wa du'a sa jaggi kadi sa sujji du'a mbatta ɗon ko ɗum ɓural wa tatwilul qira'ati fi subhi e juutnude jangguinde subaka saɗa juula mbaɗa darɗe juutɗe wa dhuhri taliha rewa hen kadi juulu tisbar ɓuura juutde ko wona mum so diwti juulu subaka tisbar o rewa hen kañumne juuta wa taqsiruha fil asri e raɓɓiɗinde jangguino juulu takkusan wal maghrib e juulu futur ɗon jangguinaji raɓɓiɗe darɗe mbasa juutde ha ɓurta wa tawassutuha fil isha'i e hakkindidade wasa juude wasa raɓɓidde ɗo wonno juulu gueeƴe wa takunu as-suratu al-ula qabla thaniya o wi noon simore adinde atwal minha simore adinde yo ɓuur juutde e simore sakkitinde won darɗe ɗiɗi juulta darde adinde simore nde jangata ɗon de yo ɓuur juutde e darde nde jangata caggal mum de simore e darde rewne hen de wal hay'atul ma'lumatu fi ruku' wa sujud e mbaadi gandani ɗo no ruku' e sujud saɗa sujji yimɓe foof tujja ha no sujud andirani saɗa jagga koppi kadi saɗa dukƴira no ruku' andirani wal julusi e jondane kadi alhay'atu al ma'lumatu fil julusi saɗa jooɗo kadi jooɗoɗa jonde andane nde wal qunut e qunut o wi sirran ɗum noon koko suuɗate qabla ruku' ko adi ruku' waɗate ene waɗe kadi wa ba'da surat taggade jomum jangi simore ha pari a jangi fatiha a jangi simore fi thaniyati subhi e darna watun ɗimmire subaka janga ɗon qunut o walla sa yeehi ha jaggi koppi a ɓamtima janga ɗon qunut o ɗum waɗi o wi wa yajuzu ba'da ruku' qunut ina dago jangguede caggal ruku' wa du'a e du'ade ba'da tashahhud caggal tayyo athani ɗimmijo wa yakunu at-tashahhudu thani o wi tayya ɗimmijo kañum atwala min al awwal yo ɓuur juutde e tayya gadiɗo tayya ɗimmijo yo ɓuur juutde e tayya gadiɗo watta yamun e ñamɗinade bisalami e cilmingol saɗa silmina ƴeewa banggue ma ñaama mbiya assalamu aleykum wa tahriku sababati e dimminde joforduno saɗa tayyo dimmina joforduno ɗum kadi koye ɓuuri heejeya fit tashahhud e tayya wa yukrahu noon ene aña al iltifatu yeeƴade fi salati e juulu saɗa juulu aɗa yeeƴo ine aña wa taghmidul aynayni e mernude moɓɓiri guite muɗum ine aña wal basmalatu e jangude bisimillahi rahmani rahim wa ta'awuze e osade fil faridati ɗum ine aña e farilla way juzani no aɗa dago kanko al basmala wa ta'awuz fi nafli ɗo wonno nafila wal wuqufu ala rijlin wahidin dararade kadi koyngal gotal ala rijlin wahidatin dararade koyngal gotal ina aña e nder juulu saɗa juula dardaroɗa koyngal gotal ina aña illa an yatula qiyamuhu sowona taw darde juuɗe a dari ha
a natti wade darade koye ɗiɗɗe fof poftina gotal ngal daroɗa kongal ngal ko noon kadi añira waqtirani rijlayhi e fowodirde koyeɗe makko ɗiɗi ina aña aɗa juula ƴetta gotal ngal pawa e gongal ngal ina aña wa jaalu dirhamin aw gayrihi fi famihi e ƴettude mbuuɗ walla tana muɗum walla tan ko ƴettuɗa nannaɗe huno ko ma taw aɗa juula ɗum ne ina aña wa kadhalika ko hono noon kadi añira kullu ma yushabwishu kala fof ko ina sohlira fi jaybi foti koye poos makko aw kummihi walla koye caɓal wudere makko aw ala dahrihi walla ɗum woni koye dow keesi makko ɗum kala fof ko ganduɗa ina sohlirma ina aña wa tafakkur e miccade fi umuri dunia aɗa juula aɗa miijoy ko fata gueɗe aduna ɗum ne ina aña wa kullu ma yashghuluhu anil khushu ina pamirta tan kala fof ko ina wawi sohlirde mo gaga kulol fi salati e juulo ɗum ina aña ayi faslun ko kerol lissalati ina wodani juulo nurun annore azimun mawde tashriq ande jalba tushriqu bihi ina jalbiro ɗum qulubul musallina ɓerɗe juuloɓe wala yanaluhu heɓata ndendon annore illa al khashi'una sona taw ko hulɓe Allah fa ida atayta ila salati sa ari fewde juulo fa farriq yewnu qalbaka ɓerde ma min ad-dunya e kala ko fate aduna wa ma fiha e ko woni hen washtagil soklir bi muraqabati tombade mawlaka kalifa ma allazina on tusallimu ala juula li wajhihi sababune mum wa taqid piɓa anna salata wonde juulo khushu'un ko ɗum kulol wa tawadun e yankinare lillahi wonande Allah subhanahu on masanaro wodani bil qiyame e darde wa ruku e ruku wa sujude sujud fof ko Allah jankinaniɗa addama wadde ɗum wa ijlalun e to mawnugol wa ta'zimun townugol lahu wonandema bi takbir e kabbirali wa tasbih e cuɓhinali wa zicre e jangtali ɗum noon wadde fa hafiz reen ala salatika e juuluma fa innaha ayno juulungu a'zamul ibadati kañum ɓuuri mawnude e dewa Allah kala fof dewa Allah ngal neɗɗo waɗata juulu ɓurɗum mawnude wadde noon wala tatruka cheytana hoto ɗaccu cheytan yalabu ina fijira bi qalbika e ɓerde maɗa wa yashghaluka suklirma an salatika gaga juulu maɗa hatta yatmisa hawa momta qalbaka ɓerde maɗa wa yahrimaka o harminma min lazzatin e belamma anwari salati annoraji juulu wadde fa alayka ina waɗɗe ma bi dawamil khushu e domade kulol fiha e nder juulu ngu fa innaha ayna juulu ngu tanha angu haɗa anil fahsha e gueɗe bonɗe wal munkare gueɗe gañaɗe sa nani ina aña gueɗe bonɗe gueɗe gañaɗe noon ko be sababil khushu'i de yatode juulatande aɗa wadde hino kulol Allah fiha e nder juulu ngu wadde noon fasta'in wallinoro billahi Allah innahu kanko khayru musta'an kanko ɓuri moƴƴude wallodirtaɓe faslun ko kerol lissalati ina wodani juulu almafrudati parlagu ngu sab'atu ahwalin alhaluji jeeɗiɗi murattabatun dewodirde tuadda alayha arba'atun hen nayyi ina dokkire min ha alal wujubi yeeso baɗɗugol won hen alhaaluji nayyi ɗin ɗon ko noon tan mbawata waɗirde ɗum si aɗa hattani ɗum wala wa thalathatu ina woodi alhaaluji tati ka alal istihbab ko yeeso yiɗede awwaluha ko adi hen e ɗin ɗon nayyi ko alqiyamu bi ghayri istinadin so aɗa juula ya juuldir darde nde alda e ɓaggugol alda e ɓaggade alda e tuggade darɗa tan porteɗa mbasa tuggade hay nokku mbasa ɓaggade hay nokku summa alqiyam bistinadi so tawi noon an a wawa darade tawa ala ɗo ɓaggiɗa summa alqiyam bistinadin aɗa wawi darade ɓaggoɗa sa wawa julde aɗa dari ya juul aɗa ɓaggi sa wawa ɗum foof summa aljulusi bi ghayri istinadin sa wawa hay darade nde ya jooɗo kam tawa ɓaggaki joɗɗa juula tawa ɓaggaki kuccita funnaki
summal julus bistinad so tawi noon a wawa julde tawa ɓaggaki a wawa jooɗa tawa ɓaggaki summal julus bistinade jooɗɗa ɓaggaɗa ay ɗiɗo nayyi gonɗi ganduɗa a wawa wadde goto a wawa wadde goɗɗo tawa aɗa wadde gadiɗo so tawi aɗa wawi darade tawa a ɓaggaki daganta komo daroɗa ɓaggaɗa si aɗa wawi darade ɓaggoɗa daganta komo jooɗɗa tawa ɓaggaki si aɗa wawi jooɗa tawa ɓaggaki daganta komo jooɗɗa ɓaggoɗa ɗum waɗi o wi fa tartiba ay reggodirde bayna hadihi l arbaati ɗiɗo nayyi alal wujubi koye yeeso baɗɗugol isa qadara so tawi jomum ina hattani ala halatin minha e hen alhaali goto wa salla bi halatin dunaha o juuldiri alhaali goɗɗo taw wona mo wawi o gadinoɗo ɓe gansagade batalat salatuhu juulu makko ngu boni o yi wasala si aɗa wawi darade tawa ɓaggaki darɗa ɓagguiɗa juuluma boni si aɗa wawi darade tawa si aɗa wawi jooɗa tawa ɓaggaki jooɗa ɓagguiɗa juuluma boni ɗum waɗi o wi ida qadara ala halatin minha si omo hattani alhaali goto wa salla bi halatin dunaha o julde alhaali ɓurɗo lesɗude alhaali mo wawi o gansaga badala salatuhu juulu makko ngu boni wa thalathatu o wi tati ɗi noon ko allatino ɗin alastihbaɓe yesso yiɗede hiyeno ɗiɗo ko an yusalliyal ajizu koɗo donkiɗɗo juldirta an hadihi thalathati ɗiɗo tati noon ala wiide toon wawi o watta o kala fof mo yiiɗa wadde on wawi wadde wona wujub aywa athalathati l maskurati ɗiɗo tati jangtade ala janbihil aymani ko adi foof jomum wawa darade ete jomum kadi wawa jooɗade wadde jomum mataw ene wawi lelade o so jomum lelima yo o laldoro banggue makko ñaama ɗum ɓuuri moƴƴude summa al aysar so wawa lelde banggue makko ñaama o laldiro banggue makko nana summa ala zahri so wawa lelade banggue makko ñaama o wawa leldirade kadi banggue makko nana ala zahri yo lelo ajjo so tawi koɗo wawa hay lelade ajjaɗe yo lelo hippo sabu foof ene wawi arande neɗɗo o fa ina khalafa so luuri noon so luurodiri fi salasati e ɗiɗo tati lam tabtul salatu juul makko bonani somo wawi juldire banggue makko ñaama o juldire banggue makko noon juulu ngu bonani somo wawi juldire banggue makko noon o ajji juulu ngu bonani famide wadde ɗi foof tindintuma tan neɗɗo ko ina serna men juulu ko sertude hakkille tan hay sono yeehi ha wawa darade walla yeehi ha wawa jooɗade walla ha yi ala fof heddima sona lelde hatta juulu ina waɗɗe dow ma wadde yimɓe gaccen hakkille o wi wal istinadu allazi tabtulu bihi salatu lqadiri ala tarkihi o wi noon sa nani wiya ɓaggugol ngol ganduɗa ina addana juulu jomum bonde taw jomum ina hattani alhaali gadiɗo waɗi alhaali dewɗo heno huwa allazi ko ngol ɓaggugol ngol ganduɗa yasqudu ina fukko bi suquti yasqudu juulowo ina fukko bi suquti e pukkugol muɗum si kanko o ɓaggi koye saldu ɓaggugol ngol ganduɗa si saldu ndu ittama tan o fukkate leydi ko ngol ɗon ɓaggugol woni bonnogo juulu ngo ɓaggugol ngol ɗon bondat juulu ngo ɗum waɗi o wi wal istinadu allazi tabtulu bihi salatu lqadiri ala tarkihi huwa allazi yasqut bi suqutihi e wadde wa in kana la yasqutu bi suqutihi so tawi kanko juulowo hay sinno ko ɓaggi koye ittama addantama dillude no o yanata fo ho makruh o wi ɗum ina aña kono bonnata juulu ngo wa amma nafilatu noon si ko nafila fa yajuzu ina dagani lil qadir wononde kattanɗo alal qiyame darade an yusalliya hande o juldita ɗum jalisanomo jooɗi o wi si ko nafila noon ko kalanɗen nane ko koye farilla si ko nafila neɗɗo ni mo ganduɗa hedata heɓani ɗum taw omo wawi darade juulo o jooɗi o juuli basi ala hen o wi ɗum ina dagui fa yajuzu ina dagui lil qadir wononde kattanɗo alal qiyame darde an yusalliya hande o juldita ɗum bijalisanomo jooɗi kono noon wala ho nisfu ajri qa'im konko noon o jogoto ko feccere baraji darinoɗo baraji so tawi baraji ko sappo dariɗo dañi sappo kanko ko joyi o dañata o wayi juusi kadi ina dagui an yadkhulaha nde o natate juulu ngu jalisana omo jooɗi wa yaquma o ummo mbaɗa zalika caggal ɗum kanko no juulonode o natiri hen ko jonte yaha ɓoya ummo daro o
jokku njul makko o wi ɗum ne ina dagi aw yadkhulaha walla ha joni ina daganimo no natirta njulu ngu qa'imun omo dari wa yajlisa ba'da zalik taggal ɗum kadi o jotto o jokkitira njulu ngu jonde o wi ɗum ne ina dagi o wi ɗum noon illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyam sinon ko natirɗo hen e anni darade tan ha njulu ngu gas hankandi anniyo hankanti jaggimo ayo kañum tanganmo o wawata natirde hen njulu darade anni ha ɓayo jooɗo walla o natirno anni jooɗade ha ɓayo daro aywa yadkhula bi niyyatil qiyam fiha fa yamtani'u julusuhu ba'da dhalik gansan so natiri hen anni darade hankanti o haɗata jooɗade walla so natiri hen anni jooɗade o haɗata darade o yi faslun ko keerol yajibi ina waɗɗi qada o yabde ma fi dhimmati ka dendagal ko joomum rewatano min as-salawati e julɗen kala fof ko ganduɗa ene waɗɗe dow dande maɗa e juulo ene waɗɗi ene dagi ene waɗɗi yobde ɗum julɗe ɗe ganduɗa a juulanoɗe a siftiri wonde an ɗe julɗele de nde poɗɗa julde nde a juulano ɗumen o saaha aɗa rewe julɗele wadde ya yobde wala yahillu dagaki at-tafridu nemnude fiha e majje dagaki wiide hande nde ciftorɗane tan yobde nden wa man salla kala mo juuli kulla yawmin kala ñalawma 5 ayyamin balɗe 5 a juuli julɗele balɗe 5 ñalam fof mo juulɗa juula waktu o mbaɗa noon ta timma laabi 5 o yi on fa laysa bi mufarridin on wona neɓnuɗo wa yaqdiha kadi omo yoɓir ɗum ala nahwi ma fatatuhu hono no fatirimo ni in kanat hadariyatan si konko ko rewatane ko julɗel tawaɗo hadariya qadaha hadariya tan o yoɓirtode ko julɗel tawaɗe aɗan sewi jomum ina ɗanno walla ina ɗanno ustat kono kanko no o ɗannaki juulu ngu fatire mamum wadde somo juula o juldirta ko juulu mo ganduɗa ko tawaɗo wa in kanat safariyatan qadaha safariyatan si julɗere ɗe o daɗaɗe patiriɗo ma ɗe ko ɗan julɗe ɗanle wonno aɗan ɗanle ustat ɗo wonno darɗe tati nayyi foof mbatta ko darɗe ɗiɗi wadde somo yoɓade kadi ha joni o ɓirta ko darɗe ɗiɗi sawa on kana hinal qada'u fi hadarin aw safa foti noon nde o yoɓanno ɗum nde o woni ke ɗanngal walla o ɗannaki si ko ɗannotoɗo julɗel ɗe ganduɗa fatirimo ko nde o ɗannaki nde somo juula o yoɓatɗe si kadi o ɗannaki julɗe ganduɗa fatirima kono o ɗannotonode somo juula o ustat waɗa ɗum darɗe wa tartib bayna al hadiratayni noon o wi reggodirde hakkude tawaɗe ɗiɗi wa bayna yasir al fawaid e seeɗa e ko fatara ma al hadirata e ko tawa ko ɗum wajibun ene waɗɗi rewonirde gadiɗo rewa hen gadiɗo ardo dewɗo hen rewa hen dewɗo hen rewa hen ha gasa aywa ma a zicre noon ɗum yataw jomum ina siftoro ina andi holo ɗum reggodirno wal yasiru ko wiyete seeɗa no julɗele seeɗa ɗe kewani ɗum ko arba'u salawati ngo julɗele 4 neɗɗo ene rewe fodɗum julɗele 4 ɗin mbiyete julɗele seeɗa fa adna walla ko ɓuri ɗum famɗude 3 ɗiɗi goto wa man kanat alayhi arba'u salawatin noon kala fof mo ganduɗa julɗele 4 ene waɗɗimo ɗe foti yobde fa aqalla walla ɓuri ɗum famɗude sallaha qabla al hadira yo julɗe ko adi juulo tawango manam juulo joni on foti yobde yo yob ko rewatano ko haɓat no fuɗɗo julde ko rewate juulo tawango si tawi noon o rewate ko darɗe waktuji 4 walla ko ɓurɗo famɗude e walaw haraja waktu hay sinno waktu ene yawta ni waktu jonɗo joni ene yawta yo juul ko rewatano ko ha para o wawi juus ene dagui alqada yobde fi kulli waqtin kala waktu fof mo jomum woni ene dagui yobde wala yatanaffalu man alayhi alqada wala yatanaffalu naflata man alayhi on mo waɗɗi ɗum alqada yobde se neɗɗo ene manam ko poɗɗa yobde ene waɗɗima ana daganakima naflude aɗa foti yobde subar mbiya aɗa juula fañ ñaga walla juula darɗe goɗɗe ala o ya yob ko ndewatanoɗa ko ha par nde puɗɗoɗa wawde naflude wala yusalla adduha
wala qiyam wala yusalli o juulata adduha feññanki ndewteɗo julɗele wala qiyama ramadan o yahata omo waɗoya darɗe ramadan to omo rewe julɗele won nafilaji ramadan batteɗi ɗi wala yajuzu lahu dagantakomo illa shafa wal watr so wona shafa e witr tan dagantomo e nafilaji so wona ɗum dagantakomo walla wal fajr wal iidani e juulo fajr rakatul fajr e iidani e julɗele ɗiɗi julɗel task e julde task ko nafila kono en daginima julde ɗum kono noon kadi julde korka pumbirgal o yaha o juuloya toon nafilaji makko ɗin ɗon awdi en daginima kono noon kadi en daginima juude al khusuf nangal nangue nangama yimɓe enen juula salatul khusuf en daginima wal istisqa e juul yarnikinogol yimɓe koko dokka yoora ari toɓani ilam ilani yimɓe enen juula ngam salatul istisqa en dagi kadi o juula on ɗon nafila wa yajuzu ina dagi liman alayhim alqada ɓe ganduɗa yobde ina waɗɗi ɗumen ina dagini ɗumen an yusalluɗo ɓe juulata jama'atan dental iza stawat so tawi fotodiri salatum julɗele mabɓe si kam fe koɓe ndewate ko gotum kamɓe ndendi koɓe patara ko ina dagui ɓe mbaɗa imam ardoɓe ɓe juula eɓe jooɓa waman nasiya noon kala mo yejjiti adada ma alayhi limore ko waɗɗima min alqada ko foti yeɓede salla yo juul adadan limore nde ganduɗa la yabqa heddotako ma wondema ko chakkun sikkitare kanko o natti andude ni fof ko dewaɗo dewa rewa ha o natti andude no foti rewate o wi on yo juul ha o natta jogade sikki ɗo hankkadi kam si ɓurtani kam hankkadi mankani ayo hande ɗum wonno windande meɗen eko fatino e juulɗe ko yewiti hen aɗa wiyesi a waɗani abonné taw ne batta abonné chaîne he gam binde amen kese garoje mbawa yettadema ko noon sa yi bindan ɗe mbaɗi fayida nde neldata ɗum bandiraɓe ma hoto yejjit wadde aimé vidéo ji ko noon kadi sa joguima hen namde aɗa wawi namdadema e less commentaire uji he ayo si joɗɗo windu janggude arab walla defte aɗa wawi jokkodirde e on ɗon numéro ɓe ñawɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.